rindu subngoji ɗi CNIE wi huɓɓindima golle mum nde wonno ɓe keɓi kaɓirɗe 14 jinɗe sabu subngoji ɗi bawa waɗede tawa caɗele gala koni wi Mpabi Kabi horejo CNIE. CNIE ɗi heɓodi sabu woreji ɗi mbawa dorrude no moƴƴiri may men keɓi gollirde ɗe men coƴili ɗe men catti e calɗi amen ɗi fop sabu yettinde ɗum e taabe diñaɗe e leydi e fop fi mborgol. ha he subngoji sarɗiyankoɓe barindiɗe he lewru 6 ɓuri hirande 2023 Guinée Bissau tamno ko boroɓe 1,700 kono ɗum ƴeŋi ha 9,996 he temedere he 26 boroɓe. Mpabi Kabi laɓɓini no gandirɗon ni taabal mborigal o jari wadde ko mboroɓe 100 kala ɗo nden limore timmi mamen diña taabal gongal kesal teɓen pori andude gonɗen haalde mum ko mboroɓe e nder leydi he kañ heɓe leydi janaɓe ko he ngol wontanin ko idi e taarika démocratie Guinée Bissau ɗo fedde goragu Europe gollidiɓe Guinée Bissau fina tawa arani tawede he sumgoji o alet. Ousmane Aroune Embalo, Bissau, RFI.